weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to Matam e nder galle ceerno Abdoulaye Ba to Feralla e nder galle ceerno Amadou Abdoulaye Ba ko on waktu yoni hato Thiangay e nder galle Nenne Aissa Ly debbo pullo e ko taari ɗum kala ene jeeya en gardidi kabaruji men to leydi ndi Sénégal caggal jaltugol yogay konnguɗi e vidéo ŋaji e layti rendo ene ñiŋa hen gonangal fulɓe Fouta Guinée e nder leydi ndi Sénégal ha hewɓe hen noddi hutorade doole faade mabɓe yoga e konnguɗi ñingde ɗen gueɗe jalti no feewi e nder leydi ndi Sénégal to leydi Mauritanie sur sarɗeji leydi mum yowi wonande lulde sarɗiyanko mum jeeyi sababu ko caggal jaltal ɓe sarɗiyankoɓe ɗiɗo rewɓe yafanoɓe taw ko yaafiɓe ko hoorejo leydi ndi beele aɓe poti ruttade toon ɓe cabbi hen noon ko tambiɓe dosɗe gendi leydi ndi to leydi Mali tonka woni koye caɗele mawɗe no feewi ene tawi nder région de Tombouctou ɗum ko caggal e kala saaha gendiyanke mawɗo ene heewi warede toon ñalawma hanke o wara toon ko gardiɗo buuseɓe finoɓe toon ɓe erima laamu ngu nde darnantaɓe toon ka militaire solonɗen kamɓe kala ko ni hen ɓe gasirta haaɓe laaɓa kabaruji men mano men hatto Guinée Conakry Sierra Leone wonande Nigéria Cameroun wonande Burkina Faso ma en jaa to Joolam Jaberi hakkunde États-Unis de Amérique kame Iran musidɓe tedduɓe hoto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم batake ruttude duwawa dendagal bandiraɓe julɓe kala goggo dem ko joom suudu mama duttiɗo Dieynaba Kebe ko joom suudu mama duttiɗo Babacara Ali to Feralla kono kadi Hawwa Saydou Dema ko ɓiyuma duttiɗo to Baroɓe Yahya Dem ko ɓiyum duttiɗo to Baroɓe Baba Galle Kane to États-Unis de Amérique Habi Dem ko nene makko jaatige makko baɗɗo hen darde fayodinde accasi to États-Unis de Amérique Amadou Abdoulaye Ba kame joom suudu muɗum Habi Saydou Dema aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe dutta duwaw dendagal Mauritanie naɓe Sénégal naɓe nonne kadi Baroɓe naɓe ha fayenma Ferala naɓe iwnoɓe ha toon to Dakar ha to Nouakchott ha to États-Unis de Amérique kala ɗum ko caggal jaltugol aduna wonande a Saydou Yaya Dem ɓurnoɗo andirede Baba Tano jaltuɗo aduna o jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fuɓe nelde duwawa dendagal ɓeskumo kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannomo aljanna kankoye dendagal mayɓe julɓe kala kamɓe kala ɓe ndenti aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala yettiɗo hen kayitol ngola ko ceerno Amadou Abdoulaye Ba kame joom suudu muɗum Habi Saydou Dem toon to États-Unis de Amérique kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗoru tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde enɗam mo nanggata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗiɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nanggata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma
so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadijatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fettata aadi mo addire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓaala wala danwal kala gandu bidde laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirolla omo safar rewɓe wonduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ustoraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrana worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru nofuru ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mum to mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safroyima guettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko fodde sappo e jeenayyi fannu tataɓo o ene safra fodde temedere rafi ceerno Djiby Sy ene andini dendagal kiliyeɓe mum ewro saaha joni mo tawe to Wourossogui so tawi a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade nabbaji dernier station so tawi a lemima banggue ma ñaamo ma tigui e galle ceerno Djiby Sy walla so tawi a ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo l'istikar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande yiɗi ɓannede l'istikara ko 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto Nouakchott en tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy sa jokkodire e ceerno Djiby Sy tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to Nouakchott ma o jokkodire e ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone jaslari sappo e joya lewru morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba musidɗo meɗen Alhassane Oumar Mbothia jaydiyanke mon weltare TV mo nana toon sawtuwol mum e kala saaha ene nelde duwaw dendagal bandiraɓe bonnaɓe gorelnaɓe kala ɗum ko caggal jaltugol aduna miñi ko kono kadi kanko omo nelda duwawa nene mum jeltoɗono woni a biyeteɗo Fatim Mbothia kame denɗi ko biyeteɗo Mamadou Alhassane Mbothia kame Siley Mbothia e gorgol makko biyeteɗo Gambi Mbothia
ɗum noon aɓe nelde duwaw dendagal ŋorel naɓe e bonnaɓe kala ɗum ko caggal jaltugol aduna biyetenoɗo aboubacry abdoullahi mbothio on noon ko almudo alqur'anil karim jangguinano qur'ana ko ɗon ɗo noksoɗo ko ɗon yaltedeno hanki o ko ɗon kadi o wira jayde weltare tv weltare ɓiɓe fulɓe musidɗo moon sar abdoullahi sar haali aboubaye nelde duwawa alhassane oumar mbodj e dendagal en ɗam ŋorel naɓe kala kamen bonnaɓe kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannomal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala garten koye sukundam noon ko gujama ɗam ganduɗa ene moƴƴe sukundu soyɗundu ƴaggundu ko noonne kadi ɓoyindu kono kadi sukundu ronkundu mawnude neɗɗo jiggoytoɗo cukuli ene fawaye dow sukundu muɗuma sa jokkodire sukundam mayɓen ko laaɓi so tawi ka gorko walla debbo e suka e mawɗo kala ene hutoro gujam sukundama ene moƴƴe sukundu ne junna sukundu ne liisa sukundu ene yonna sukundu ha mbatta yebde sukundu ma mbatta wiide ni sukundam natta jokkude cukuli janani ha kutoroɗa sukundu ma ɗum heɓato koye pomade sukundama ne waɗi pomade kame nebam gujammum kala yadata e nder balɗe dabɓe majum heɗen ko laaɓi ɗum noon wonande yaruɓe banggue cukuli ha e guuri kala kolliti ɗam ɗo hen gujam ene jeeya e gujameje ɓurɗe moƴƴude tene kadi ala effet ala hen haydara sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi noon mbatta ko 00 221 77 285 89 à 10 mbawa jokkodirde e gujam sukundama kumpital men ɗemgal pulara e nder gendidi leydi sénégal ɗe balɗe kala ko wayno laylaytol rendo yogay laylayti rendo e nder weeyo ngo won konguɗi e ojoji e haalaji kukkiɗɗi toon wonande kay sénégal naɓe yo daro comme no ñalawma hande 15 ndu lewru jaltina ɓe guinanaɓe fulɓe fouta taweteɓe e nder leydi ndi joguiɓe boutique aji ha e gueɗe goɗɗe kala mumen ɗiɗo hen konguɗi noon jertinno ɗuma wonande ko Mbaye John mo ganduɗa ko sardiyanke toon to suuf sardiyeji ndu leydi sénégal Ziza Ibrahima Hamidou Dema yonnani ɗi konguɗi jaltuɗi e laylayti nde o holliti ɗe gueɗe kay hoorejo leydi jaagoɗo gueɗe nder leydi kame jacinigol laamu kala nde daroto hen ɗeɗo hen gueɗe kala mbawa ñippede ko ɓuuri yawde e yaccade ko ala ɗum konon Mamoudou Ibra Kane ɓe kala cofni ɗiɗo hen konguɗi ko ala ɗum konon goomu taw kadi ganduɗa ko ɓen toppitiɓe jomin bitukaji ko wayno fédération jomin butikaji juɓɓini ñalawma hanki o jonde mumen toon to Pikine taw kadi suuti toon konguɗi muɗum ko ɓireɗo Babacar Ba ɓe garti e erade laamu leydi sénégal nde waɗata hen darde mum mawde no fewi nde tawno ɓe kolliti ɗeɗo hen gueɗe kay ko gueɗe cofɗe no fewi so tawi ɗe kadiaka en yaaha jibina goɗɗum ma en ketto hen Babacar Ba goto e ardiɓe pelle jomin bitikaji taweteɓe e nder leydi ndi sénégal aray hande ko waɗi ha min nodditiɗo jama o ko feƴƴingol ɗo message marɗo important e acteur ɓe arɓe ɗo ɓe fof avant tout d' abord mi weltono d' abord invité ɓe hewtuɓe ɗo ɓe société civile oɗo ɗo woni collectif ñola représenté par Mohamed Madal Diallo et aussi ɓeɓe association ɓe pembe kadi ɓe ɗo monsieur Bari ɓe ɗo e mamoudou dame ɓe fof ɓe weltaniɓe ɓe kamɓe wi ko woɗɗi ɓe ari ɓe tawde o programme ɗo donc haray mi yimi ɗeɗo balɗe e internet fuɗɗori diabolisation no hewde ɓe inna ɓe attaqué les boutiques guinéen walla les boutiques pël fouta donc haray noon sénégal o kombo watta distingue boutique sénégalais e boutique pël ɗum haray minen ɗum ɗo min wawata sennidirde ɗum ɗon kamɓe no ɓe waɗay ɗum ɗon noon ɓe wadde ɗum ɗon min interpelle état du sénégal yo immo daro e ɗum ɗon taw par ce que hande ko si ɓe anda kombo woni minen fédération hande no waɗi regroupé ɓuuri 35 500 golleɓe ɗi place ji woni worɓe woni rewɓe des sénégalais et des guinéen e woɓɓe kadi jeeyaɓe ko sous région ɗo haray noon kadi o organisation amen ɗo no contribude ko ɓuuri 16 milliards par hitande ɓuuri 16 milliards menen contribué ɗum e ndir leydi ɗo comment fait il men wawa wadde wa ɗum ɗo hande yimɓe immoɗo yenna men immoɗo yenna fulɓe ɓen ɗo yenna commerçant ɓe ɗo maniére général état ronka interpellude ɓe yennaɓe ɗo mi yiɗi noon état yo ouvre enquête ji no ɓuuri e yawirde ɓe wawa nangude ɓe yimɓe wonɓe wadde ɗi biji walla ɓe yimɓe wonɓe haalde ɓe ɗin haalaji ɗe andiranta hoorema fondewol à la base
fayi d'abord e yi ko fekkinoɗo les années ko ñoɓɗe goɗɗi goo mais heɓinoɗo kadi waraɓe certain diallo yaraflo o warano ɗo fab laaɓi ka boutique makko tawa agressa neɓari kadi ɓe yi goɗɗo ko kadi waɗa ɗum ɗum to pikin kon fuɗɗike wadde ɗuɗule kono noon ko ɗum ɗo waɗi ha ɗo inni hande yomin noddito o diallo o jotta ɗo minen e médiaji ɗi o henna woni gardiɗo joomen bitikaji ɗo e nder Dakar Sénégal kala kañumen mannanki jonde mumen ma en garte biteɗo Harouna Sarr kañumne ko président des mouvements international des citoyens des peuples en wondi kadi par le peuple et sur le peuple kañumne arti haalde en konngudi jaaƴi no feewi ko fati banggue ɗeɗo gueɗe poti ko haajede o erima hooreji lendi Sénégal e yadde mum kala nde daroto hen ko ɓuuri yawde e yaccade eyyi ko wonɓe ganduɗa rek ko huuɗaɓe ko yimɓe fenoɓe e wujjoɓe agresseur uji naafigueji bandiji no gimmi quoi no gollata jamma gollata ñalawma gollata jamma gollata ñalawma donc ko waɗi Afrique du Sud ko ɓe jaltina par exemple africain ji gonnoɗe Afrique du Sud yimɓe ɓe no gaccinaɓe ngaalu mabɓe e golle mabɓe ko ɗum ɓe jiiɗi addude Sénégal joni noon miɗen kala président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye miɗen kalna premier ministre Al Amin Lo gouvernement Sénégal le ministre des forces armées le ministre de l'intérieur gouvernement Sénégal yoɓe gimmo ɓe daro ɓe dado en tout cas komin kalata ko koɓe jiiɗi wadde ko soɓe memi ɗo Pullo Fouta maɓe gandu ko fulɓe Sénégal fulɓe Afrique fof ɓe memi fulɓe aduniya fof ɓe memi par ce que hande fulɓe Fouta ɓe min komi babam ko Foutanke babam ko Fouta Toro immi e hono am en kadi no heewi ɗo e Sénégal e nder Afrique e nder aduniya he babam ko Foutanke nenam ko pullo Diawo Dalli nenam ko pullo Diawo Dalli kono omo wonduno e ɗuma ko debbo babam wonno babam gadano on ko pullo Fouta mino mo jiidumi yumma e baba ƴettunomo ko pullo Fouta kono baɗiraɓam fof ko fulɓe Fouta min hooram miɗo jogii debbam ɗiɗa ko pullo Fouta kono hande biɗo ɗo no mema pullo Fouta e nder Sénégal fulɓe Fouta ƴetti sénégalais ƴetti fulɓe Fouta babarankoɓe ƴetti pullo Fouta joolaɓe ƴetti pullo Fouta fulɓe Fouta ƴetti e fulɓe fof ƴetti joolaɓe ƴetti bambara ƴetti fof kono hande famille Sénégal fof ko famille goto so tawi noon won ganduɗa ko agresseur uji ɓe gollata anani ko jattugol rek ɓe jiiɗi ɓe wiya par exemple ɓe mema ɗo pullo Fouta en tout cas mbaɗe nanne ɗum e réseau ji aduna ɗi fof ɗum ɗo henna wonno ko haala Harouna Sarr hewɓe en garti Dahirou Sarr Sardiyanke toon so sariji leydi Sénégal kañumne ko Sénégal tan o holliti hayɗi konnguli jaltuɗi kam ala kala koɓe kaali hen ɓe noddani ko fati e fitina e ɗeɗe hen gueɗe kala mumena keddoɗen koye kabruji men e leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye hanki o to Qatar jaɓɓimo toon wonande kay ko Karim Wade ɓe mbawi yindirde no feewi gononne kadi gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall kañumne hanki o toon to Doha laamu leydi Qatar dañi yindirde toon e Karim Wade kamɓe kala ɓe jindiri toon ɓe Sénégal naɓe ɓe ganduɗa ndendano yiyande ni fandare hanki o noon kamɓe kala ɓe jooɗodima kadi ɓe jindiri toon ko waɗa ɗum ko noon e lawɗingol wonande andingol kanko on hoorejo leydi Sénégal gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall tijjaɗo e nder leydi ndi Sénégal ɗum wonata ko ñalawma ɓaawo janngo ñande aljuma nde sanga 16h ɗum noon wonande parti makko APR yaadima kala kolliti ene jiiɗi waɗandemo jaɓɓungal manngal no feewi kono o holliti omo yaafiɓe ha lawol gongol addimo ɗo ko jillu campagne agenda makko ene heewi haɓɓuti wala yajede wawde joɗorade mabɓe no feewi kono sa haɗani e gotol ɗum noon wonande Macky Sall to galle lamorgo to hakkude muɗum hooreji leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma mbaw yewtidde taw koye waktuji daɓɓi no feewi ko fati e banggue heɓanade o campagne mo woni dow muɗum gam ƴamdemo lefola joɗorde fedde gotago windere nde henna keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal Dakar nden kay kisal ɓeydede wonande kene tolnoye 113 kay woni jaggaɓe ɗum koye opération hakkude gendarmerie kame police caggal nde yaltina ken tolnoye 600
taw ko dadiɗo ɗum noon ko tugganma tan wonande sanga 21h ha fayenma 6h subaka hewɓe nanggama hen 11 e nder temedere 13 nangaɓe nanguira ko droga woni hen ko guyka woni hen ko caysiyagal woni hen ko gueɗe kewɗe otoji motoji e gueɗe goɗɗe kay mbawi tigui jaggede hen jagorɗo coftal ɓalli hanki o yaltini ɓatake o haaɗi kala ko fate fédération football mo leydi Sénégal yaltinde konngudi muɗum faade jayndeli e réseaux sociaux ngaji kala ɗum ko caggal gila ɓe gatti ko haalulaji ne keewi moni kala ene fooɗane ɓakkay goɗɗo o moni kala lanca banggue muɗum o holliti ɗeɗo gueɗe kala yo darto ha laaɓa ɗum ko caggal jaltal wonande président fédération football mo leydi ndi Sénégal BFM ñalawma ɗimmo o e nder leydi ndi Sénégal kala ɓe élevaɓe luliɓe e nder ɗi centre aji ngam ƴewde diplôme mo BFM hewɓe en kolliti ene weeɓi ɓe kolliti ne satti no feewi ko wana ɗum konon toon to Bambeya ko ene tolno e 11 candidat woni ko jagga toon taw koye laytol internet ngol hinde WhatsApp ko toon noon ɓe mbawi tigui wujjude yogay taxuji kewɗi sanga 18h kamɓe kala noon aɓe tawe e juuɗe o saaha gonaɗo to Dagana jon jayeten ko suka gorko mo duuɓi 25 kañuma tawa ene welta e lekki ɗum noon waɗi koto nokku biyeteɗo Jeeri Gaye ne tawe e nder commune mo Bahol gendarmerie pompier mbawi arde toon ngam ƴewde ko jeeyi o sababu o saha noon enquête udditama hen ha ande kay ko jeeyi sababu wonande wartademo dow oɗona sifa jeeheten ko toon to an ko drame musɗo waɗi toon ɗum ko caggal haare hakkude baɗiraɗo e kawiraɗo kanko baɗiraɗo noon o heddima hen o wiyete ko Cheikh Tidiane Ndaw mo duuɓi 32 kam haɓanno e kaw muɗum caggal noon nde o gaañi hen gañande musde no fewi nden gañande accanimo hoote joomi ko taw addi haare hakkude mabɓe ko ñif lampa couloir o kawe baɗiraɗo sali kawiraɗo yimɗe o ñifa ko ɗon noon ɓe duki wattidi kay koye haare ha gañande ha mayde feeñi hen o saha noon kanko kawiram tawi juuɗe enquête udditama e dow oɗon sifa to Louga wuuro wiyetengo Kër Ibra kene foti wonde kilométre uji 7 hakkude muɗum e Louga taw ko lawol faade toon to Daara Jolof ko hanki o ko oto goto feeri cukalel dewel ngel duuɓi 7 nottorto ngel Penda Ba ngel noon ko ɗon e ɗon wasi fittano muɗum finoɓe wuuro ngo kala jippimaygol bolol guddi bolol ngol ɓe kolliri mette mabɓe dognoɓotoji dograta seesa kala ne gaari ene keewi ganje walla mbara e ɗeɗon gueɗe kala mumen keddoɗen koye leydi ndi Sénégal gaten koye police fawi juuɗe muɗum toon to Yombol e laylaytol debati gorkaten ɗum ko caggal nde suka gorko goto nottotoɗo caggal nde suka gorko goto nottotoɗo Sileya on noon caggal kay wonande nde darti suka gorko caysiyagal ne tampini ɗum no fewi e kala saaha on suka noon nde sali nde caggal muɗum waɗi wullitande nden wullitande jeeyi sababu téléphone nanggaɗo LCN o téléphone kay gukkitgol bongol no fewi oɗo saha noon wonande procureur Dikko Saliou Dikko ene jogori kay huccodirde e hewɓe no fewi taw ganduɗa ko yimɓe tumteɓe e dow oɗon sifa no hollitiri wonande jayde nde no artiri e dow oɗon sifa muɗum jeheten ko toon to Kidira jonde mawɗe noon kañum joɗi toon ñalawma hande o ardiɓe commune aji diwan kala jonde nde noon ko fate banggue caɗele fallem eɗen gandi fallem ngoɗo hen maayo ne helɗuno ha ɓurti kono ɗo saaha hay jawdi yarde hen ko caɗele haala koyedi ɗum noon ko ɓeen yiilotoɓe kanŋe waɗoɓen produit ji jamma e ñalawma taw kadi goto e joɗiɗen toon ko Alhassane walla mbiyen tan gawlo Alassane Diop walla mbiyen Aboubacry Diop gawlo ɓalejo mo jokkere enɗam Kidira ti hande ko GRDL waɗi ɗo atelier mo gandanɗa vraiment ko fate affaire e maayo ngo enin gardi ɗo noon no mbiruɗen ni maire uji ɗi foof gaari e surtout ko kala maire gonɗo e nder arrondissement Kéñaba hande nen ɗo e nam jooɗi iɗi gondi ɗon goto e maire uji ɗi
woni omo ganduɗon ko maire Madina Fulɓe monsieur Seri ko kanko gonɗuɗen ɗo joni monsieur Seri min jiiɗi andude tan ko mujiba batu mo ganduɗa hande eɗen jooɗi e mum ɗo henam mo GRDR noddi kono noon mbiɗa andi kadi partenaire uji kewɗi kadi nana e nder ɗo janti e GRDR pour wawde wallude en ko fate affaire fallen o donc ko kalnoɗa nane e ɗemgal tubankore ko ɗum jinmi kadi deftonɗa hen e ɗemgal pular. D'accord, assalamu aleykum kaw miɗa salmina on miɗa jarna on e déplacement moɗon pour tawtorede ngoɗo réunion hannde miɗa jarna GRDR IBP e OMVS hannde wonmi sababu dendagal ngal ɗo pour arde wallude population arrondissement Kéniéba particulièrement wawmi haalde koye inde commune am en tant que maire minen hannde sa yi minen welti e dendagal réunion oɗo hannde c'est parce que koɓe ummini ɗo ko hannde ko hunde nde anndanɗa koko tampini population o woni hollum woni ndiyam maayo ngo ndiyam maayo ngo noon hannde heewɓe ene haala ene wiya ko maire uji ɗi ko maire uji ɗi mais wondi ɓe annda hol coono menen min wonni min en tant que maire rawani mi ƴettino cabinet pour waɗande kam étude ndiyam ɗam ndaarde est ce que ndiyam ɗam waɗama infecté walla waɗaka infecté te wona maayo ngo tan min ɓamino hay forage quelques forage Kéniéba Lalli Samba Yayi par ce que ko ɗeɗo gure ɓuri fottade e Djoubé Ba ɓuri fottade ɓuri ɓaɗade maayo ngo donc min yeehi noon Allah newni walli amen noon e nder forage uji wonɗi dow ɗi ɗum heɓani ɗum daw natani hen d' abord mais tôt ou tard ene wawi wadde ɗum ne wawi nadde hen par ce que ndiyam koko horata so hori noon yahata ko less o holto woni ɗum ko maayo won less to ndiyam ɗam ilan less to so ili noon ene wawi yaade forage uji ɗi heɓa ɗum donc pourquoi miɗen kuuli forage uji wota heɓa ɗum par ce que maayo ngo tawama ndiyam ɗam koko waɗi pollué holko woni pollué woni posneji ɗi ɓe watta eɓe lowtire kanŋe ɗi posneji ɗi naati e maayo ngo joni on nani OMBS hoore mum wi rawani ɓe waɗi étude Bakel aɗani Bakel kam ala liggete kanŋe mais ndiyam ummotoɗam e nder diwan amen o naata e nder Bakel o ɓe waɗi étude ɓe tawi ne waɗi mercure donc mercure noon so yeehi nangata ko heeñere en nangata ko tetteki ɗum noon addata ko probléme minen hannde ko population Madina Fulɓe minen yiiɗi sawrude paluy amen walla gañande amen ko ɗum woni goƴa amen so wiyama hannde min addanama ngoɗo maayo bone mum addani amen affaire heeñere en affaire tetteki en no hulɓini hannde ndiyam ɗam ɗo ko ɗo men tawno mamiraɓe en amen babiraɓe amen mawiraɓe amen ko hen wuppanno ko hen yaranno ko hen waɗanno jardin waɗanno hunde foof ndiyam ɗam ne laaɓi ene hutoroy ene waɗi hannde a suusa memde ndiyam ɗam sa memi ndiyam ɗam sa itti hen comcol ma danewol a fawi ndiyam ɗam wontata ko boɗewol donc ɗum ɗon noon mi waɗi lancé appel état Sénégal yoɓe ƴewtit e état malien par ce que état Sénégal pourquoi miɗen waɗa lancé état Sénégal wi hay goto ɓe yiiɗa yiide sera maayo ngo ɓuuri duuɓi ɗiɗi joni hay goto liggaki e sera maayo ngo mais probléme o ene continue holko tagui ne continue par ce que côté malien o ha joni eɓen toon liggo donc min ñaguimi état Sénégal le président de la République et le président de la République de transition de Mali ɓe renda ɓe jooɗo ɓe ndaara ɓe itta yimɓe ɓe sera maayo ngo donc pour wadde sauver population oɗo par ce que soɓe waɗani sauver population oɗo e nder étude aji ko ndaara ene wawi addoyde caɗele janggo e janggo ɗo e duuɓi ɗiɗi duuɓi tati ene wawi addude caɗele par ce que holko woni caɗele mum par ce que étude aji min daari hen seeɗa ene wawi addude ɓiɗɗo jibine tawi junngo ko junngo woto walla ɓiɗɗo jibine tawi ko nofuru woturu par ce que ene wawi jibinede walla koyɗe mum ne ɓurodiri walla juuɗe mum ne ɓurodiri ala ko watta ɗum ko produit o ene wawi wadde ɗum e debbo reedu ene wawi wadde ɗum e bani adama donc ɗum ɗon noon ko musiba e ñagaki ɗum Allah donc ɗum ɗon tagui lansumi message état Sénégal yo ummo daro ɓe ummi ha joni eɓe daari mais yoɓe ummoɓe daro à travers ça noon miɗe waɗa jarna GRDR monsieur John le coordinateur du GRDR du département de Bakel par ce que ɗum ɗo foof hannde sa yi ene yalta e leydi yimɓeɓe ne tina ɗum ko kanko daari hanki o daari hannde pour wallude population wallude maire uji ɗi ko woni caɗele mabɓe e woni goƴa mabɓe pour ɓe wawa haalde ɗum ha état ha mawɓe leydi ndi nana ɗum ɓe ara e régler probléme o ko ɗum ɗon wonno hannde réunion vraiment miɗe welti miɗe jarna on onon kadi merci beaucoup merci a jarama bandiraɓe en nani kanko woni maire commune Madina Fulɓe toon to arrondissement mo Kéniéba ko kanko woni mo kettiɗen ɗo joni noon weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diinama hannde ko oɗon ñalawma woni ko kewiɗo e kiidere sappo e joyi lewru tubako ɗum wonɗen hannde nde ne hawra e alarba bandiraɓe ɗum noon ko nde ɗo yewtere woni hannde ko ñalliɗo Allah jarama on jarama wonno ko Aboubacry Dioba gawlo ɓalejo toon to jokkere ndama keedira ɗum oddi kompital men ɗemgal pulara e ndera guenidi leydi Sénégal paaɗena ko toon to leydi Mauritanie landaji lundo kame landa laamu kala kawriti e konngol gotol nden sifande laatima kikiɗe hanki o e tawtorede Moussa Fall gardiɗo nde jonde kaldigal gendi leydi ndi ɗi dossier ji ma tottoye ɗuma
horejo leydi Mauritanie ngam hebanade nyalawma jonde hakkunde muɗuma e dawriyankoɓe suuji leydi Mauritanie jagorɗo golle kame balle faade sukaɓe e enɗam kala ummini campagne haɓade taw kadi ganduɗa ko rafi walla ni mbiyena rafi heege ko wiyete malnutrition ñamde ne moƴƴani ɗen gueɗe kala teskede sukaɓe duuɓi 5 fayi less ene ngakka haarandude no feewi ha tenti noon e nder noksoda leegal biyetegal hayat jadida toon kadi ko toon ñaliɗi gommina ngam wadde hen balle mawɗe no feewi wallidde sukaɓe ha jalta e heege naata e haaranduru caggal jillu horejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani toon to Douha laamugo leydi Qatar omo tawi toon to N'Djamena laamugo leydi Tchad ngam tawtorede jonde ko fati banggue kaldigal diƴƴe e nder windere nde taw kadi ɗowi nden jonde ko hoorejo leydi Tchad Mahamad Idrissa Déby Itno Marsal mo ganduɗa ko kam tigui yuɓɓini nden jonde ken tolno e 300 taw ganduɗa ko yimɓe heptinaɓe ɗiɗon fannuji kala ene tawtora nden jonde finoɓe to kiifa tenti legal aljadid ɓe kolliti ɓe guuri ko caɗele so wona kuppiraji ndiyama ko kuura tene kadi way kono koɓe tinaka ni gullitali jamma e ñalawma ala kala laɓɓitingol ko jeeyi sababu ŋakkere ndiyama walla ni ko fati e banggue caɗele kuura e ɗiɗon fannuji kala ɓe kolliti ngo wuuro kay way kono yejjitango to banggue leydi Mauritanie Zouayrata hewɓe moɓodiri seppude ɗum ko hande o ngam hollide metti mumen ko fati militant nangaɗo biyeteɗo Fatouma Bintu Alhaji Mukhtar on noon wanno live muɗum koye nder Facebook ne haala caɗele leydi ndi ko hen noon wawi nanguede kamɓe ɓen militaji yaade on ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi leydi ndi ganduɗa hay haalde yiyande mum walla caɗele leydi a susata haalde sa haali tan tawat a wiyama kiriɓɓe erima on de accitte ko ɓuuri yawde e yaccade procureur wonande suudu ñawore ndu noksot banggue hirnangue 16 taw ganduɗa ko ɓen nangaɓe ko fati sifa trafic taw kadi ko drogue toon to Zouayrata kamɓe kala ɓe darima yeeso o procureur ɓe beddama to kaso ngam fadde ñawore mabɓe sur sardiyeji leydi Mauritanie dirtini wonande lulɗe mum ɗiɗi ɗe lulɗe kay koye ndeɗo henna yontere jeeyi sababu noon wonande ko caggal yontere yawtunde nde accita ɓe sardiyankoɓe ɗiɗo taƴananoɓe duuɓi ɗiɗi e kaso woni Mariam Cheikh kame Guemo Ashura ɓe ɗaccitaɓe beele ma mbaw tawtorede toon to susarɗeji walla ala ko ɗum ko noon suudu ndu ne fadi kay e saria tambiɓe dosɗe gendi leydi ndi ngam humpitade hen gueɗe jaƴƴe no fewi jagorɗo gueɗe nder leydi o kame jaccingol laamu o holliti to ɓooli kewɗi jippima toon to hawdila sharqi kame harbi kala ha famato guidi maka o holliteɓe ndewi ndi ɗi to ɓooli ngam o saa hebanade jahiyaji ko fate yolayru ha e gueɗe goɗɗe kala ɗe ganduɗa keneeli ko bonnata ha e ɗiɗon fannuji kala mumena sen giwi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali noon nokku biyeteɗo Tonka ne tawi e nder région de Tombouctou toon noon ko gorko mo ganduɗa ka woni chef de boucheji taweteɓe toon inde makko noon ko Abdoulaye Mahmoud ɓurandirede Badouaya on noon woni baraɗo taw kadi ko ɓen joguitiɓe armeji wonɓe e motoje finoɓe to noon kolliti hankkadi ni kay ko moɓɓude hunuko tan waɗa hen koros kala gendiyanke kalɗo caɗele guuraɗe toon daɗata kañum kam wuurata ɗum noon firti ko deƴƴude tan Mariam Cissé eɗen gandi wonno koye laylayti rendo ene hollita gurdam wuuro ngo to banggue cuɗari wuuro ngo ha e ganni e fina tawa nde tawno Tonka woni koye lawol faade gundama ha toon to Tombouctou ko wuuro ngo ganduɗa ko tourisme en ganni fina tawaji kewɗi ne tawe ɗum tagui yimɓe hewɓe ene jiiɗi wuuro Tonka no fewi caggal nde on ɓenni gardiɗo jeunesse mo Tonka kañumne ko ɗon wara hanki o noon wara ko gardiɗo buuseɓe mo Tonka kañumne fitta noon itta ɓe kolliti noon so tawi kay ɓe dokkaka wonande cas militaire kamɓe kala ko ni tan ɓe gasirta ha laaɓa
hay goto ɗojjata susata haalde haydara e goɗɗuma Bamako ko debbo goto wedda e kaso ɗum ko caggal mayde joom galle makko mo duuɓi 40 biteɗo Issa Kone ɗum ko caggal ñalɗi duko e kirameje gorko noon wattidi fiyede ko ungele hoore ne wonde jasiji maayi koye ndeɗon maayi koye nden gañande maayi koye ndeɗon gañande toon to Sabali Bougou ko ɗum ko noon kanko debbo woni jofaɗen peɗeli oɗo samo tawi e juuɗe ɓena dadiɓe e oɗon fanno jangguinoɓe syndicat ji jangguinoɓe jangde towde to université mo Bamako kolliri balɗe tati ma kof juuɗe men jeeyi sababu ko caggal mayde biyeteɗo Demba Konte walmin Demba Konte noon eɗen gandi ko étudiant gam siftinde on dumnaji jawtuɗi ɓooyɗi wonde laamu leydi Mali firtino amical étudiant ji taweteɗi toon gam teskede étudiant ji en jogo saaha laaɓe e jasiji gam wadde toon pelle pelle karele ɗin fannuji kala elle ma wi ko ɗeɗon gueɗe goni gartuɗe taw kadi koye dow oɗona fannu e hoore muɗum rewɓe hen noon kolliti hen mette mumen mawɗe no feewi keddorɗen koye leydi Mali armée leydi Mali holliti waɗi fiyande e nder opération moɓe mbaɗi taw koye situji ɓen joguitiɓe armée ji nottotoɓe jihadiste en toon to Buguni hakkude e Buguni kame nokkuɓeɗe ɗo Kajiyana ɓe kolliti noon ɓe nderguiti toon armée ji kewɗi kamɓe motoji kewɗi ɓe keeɓi pandale mabɓe ko fati e ɗeɗon gueɗe kala mumena jeegomo nangaɓe ko fati e banggue fanditanede e wiide laamu ngu yiddadude fitinaji e nder leydi Mali ndi ene hen noon koninkoɓe ɓe joom martaba en mawɗo no feewi ko wayno nonne kadi Kasuma Goyta mo ganduɗa kañumne darima yeeso tribunal ne wonde Kalidou Doumbouya ɓe jeddi noon koɓe tuuma ko ɓe ɓurno ɓattade ko ba ndaw e laamu transition ke woni joni duuɓi 5 kaso taw ɓe gonno ñawore mabɓe noon soit taw gasde hande kadi ɓe kettama ɓe kolliti ko laamu ngu joofi peɗeli ɓe jinno ko addude fitinaji e nder leydi ndi kala ɓe kolliti ɗe gueɗe kala godani hay dara wonande neɗɗo jalniɗo no feewi malinaɗo malinajo ɓurɗo wonde TikTok ha YouTube hay Facebook kala kanko noon inde makko Lamine Samake kono ɓuuri andirede ko Kalaba on noon woni nangaɗo wedda nder kaso mo Bamako en keɓani ko laaɓi noon ko jeeyi sababu o nanga ko noon wona to banggue cyber criminel ene gasa taw ko gueɗe goɗɗe ɗe o waɗi ko wonde kala ma en gartoy hen so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde sen jeewi to leydi Mali koto Guinée Conakry Simbeya ko leegal wiyete noon Simbeya école tawete koye nder Conakry ko cum bonɗo waɗi toon e nder immeuble goto mo 3e étage yimɓe nayo mbasen pittal men tato gañima hen ene hen debbo mawɗo mo duuɓi 60 ne hen mo duuɓi 13 ne hen Libéria najo mo duuɓi 13 goɗɗo noon ɓe kollirani duuɓi muɗum ɓeɗo hen goni maayi ɓe nguɗo cumgu ganduɗa haɗo hen andaka taw ko jeeyi sababu ngu cum oɗo saaha laamu ngu ƴetti pellitala uddide hen enquête aji jaaɗɗi no feewi to Burkina Faso kene tolno e 1917 woni kay ittaɓe booli ɗum koye opération mawɗo haɓade jeelari to banggue sukaɓe almuɓe e dow booli e dow booli Wagadugu saɓe gandi Wagadugu jumaji e booli kala ene heewi yelotoɓe no feewi ha wona seeɗa ɗum noon oɗo saaha laamu ngu holliti ƴetti pellital haɓade ɓe sukaɓe wonɓe e booli e ndi jeelari ko fuɗɗi ittede e booli Wagadugu ɓe jettima 1917 neɗɗo ɗum noon taw koye police mo Labal ɗum noon oɗo saaha ɓe kollinirten guila tan no gasinayi lewru ma ndu ha tati ndu lewru kolliti noon koɓe jokkoɓe e dow oɗo hen sifa to Nigéria armée leydi holliti heptini wone terɗe iswaba ngal cetal balidingal Al-Qaida taw koye fiyande nde ɓe mbanno ñande 12 ndu lewru to nokku biyeteɗo ko nokku biyeteɗo Korso Kawa ene tawi nder état du Borno ɓe kolliti biyeteɗo Abou Ishaqa on ko Palestine najo ganduɗo laabi no jangu waɗirte goɗɗo ko Abou Tayiba on noon jeeya ko toon to leydi Maroc ɓe ɗiɗo kala ɓe keɓtini ɗumen wona yimɓe Nigéria naɓe hen goto ko Maroc goɗɗo ko Palestine ɓeɗo kadi ne jeeya e newnoɓe
ko wayno ngaluuji natirta beele jengoji ɓeydo e dow ɗin sifaji kala mumena Sierra Leone. Gouvernement leydi acciti ko rewruno e gonnoɗo horejo leydi Sierra Leone woni noon ferata won acciti ha laaɓi on biteɗo Ernest Bio Koroma mo ganduɗa gorko mo duuɓi 97 gonɗo caggal leydi mum jofanoɗo peɗeli e kuddata mo laataki novembre 2023 accitama hen ha laaɓi o saaha so yiiɗi en wawi artude e leydi muɗuma paaɗen ko toon to joolam jaɓeri États-Unis de Amérique holliri joori kure e misilaji gulɗi jaw o ñalawma 15 hande faade toon to Iran ha tenti noon to wuro wiyetengo Bushehr ko wuro portiére ganduɗa ko wuro joguingo port mawɗo no feewi ɓe nderguiti toon poruji kewɗi kene tolno e koninkoɓe jeeɗiɗo armée leydi Iran mbasi hen pittali mumen ko waɗa ɗum ko Iran holliri kañumne weddima doronaji faade basuji koninkoɓe leydi Amérique taweteɓe toon to Jordanie ha toon to Bahrain ha toon to Koweït kala mum ha to Oman holliti ɗum noon ko jagorɗo mo leydi Iran ko waɗa ɗum ko noon États-Unis de Amérique ene jokki fiyande mum hayso tawi woni puɗɗitogol guerre o suwata o haalede ko ɗe piyande kam ne jokki ɗon ɗo omo udditi gam hande kaldigal ko waɗa ɗum ko noon to banggue cangol 3 de Hormuz Donald Trump holliti fuɗɗima hebde hen fandare mum Iran noon suwata wadde hen commentaire hay dara taw Ukraine heeɓi misilaji e doronaji kewɗi no fewi to nokku biyeteɗo Sumi e nokku biyeteɗo Odessa ken tolno e yimɓe jeegom mbasen pittali men hewɓe noon mbawi gagnade hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ene wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to ndulmaji to karallagal ko Saydou Abouba ketkimala kijjam yo jaam Allah hiramen.